En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori o juulu e nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaba ɓen fow, o juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allahu jokki en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Walli fiiɗon ɗo, yo Allah yurmin en, yurminamo. O addi dambugal ɗimmal ngal ɗo e dambuɗe njane ɗen. O inni Kitaabu Salaati, deftere moftunde fii julde, ma dambugal njanal moftungal fii julde. Ngal dambugal ɗo wi, "Wa yashtamilu ala 15 baban," hingal mooɓindiri dambuɗe tosooke 15. No e nder maggal kangal dambugal neenewal ngal. Albabul awwal, dambugal arnal ngal e ɗen dambuɗe tosooke 15, fi ta'rifi salati, fi anndingol ko honɗum woni julde, honɗum woni maana julde. Wa fadliha, yewta kadi ɓural julde nden. Wa wujubi salawati l-khamsi, e waɗɗagol julɗeele ɗen jowi. Ko ɗum woni e nder ngal dambugal tosokal ɗo. O wi aranun ɗum, ta'rifuha, anndingol ɗen ko honɗum woni maana julde. Ngol konngol ka haala Arab, hari ngol wowle adol Islam. Ɓeyna, nahnu nusalli, ta'al nusalli, salli lana. Si ɓe wolnugol konngol haray ko honɗum ɓe faandi. Ɗum o wi, "As-salatu lughatan ad-du'a'u." Ngol konngol as-salatu ka haala Arab, si ɓe wowli ngol, ko ɓe faandi ko du'a. Ko du'a ɓe wi'ayno law, "Ana usalli," yani ana adu'u, miɗo du'aade. "Salli lana," ay udu'u lana, du'ano en. Hari ko berɗum ɗon pet, ko du'a tun, ngol konngol huutorte. Wa shar'an, shari'a on no jooni ƴetti ngol konngol, huutori ngol, ɓeydi ma'anaaji fii du'a on. Du'a no e nder muɗum julde nden, kono na du'a tun. O wi ka shari'a, si innama as-salatu, julde, haray ko faanda ko ibadatun, ko dewal, dhatu aqwalin, joomirawal konnguɗi, dewal mangal konnguɗi, wa af'alin, e golleeji, makhsusatin, hertiiɗi, muftatahatun, fuɗɗorteengal, ngal dewal ɗon udditirte, bittakbiri, mawningol Allah, habbirgol, muhtatamatun, timminire, bittaslimi, salminaango. Koko woni hakkunde habbiraango harminirgo e salminaango ngon, ko ɗum wiyetee julde. Hakkunde ɗon non, no ɗon goɗɗum ko konnguɗi wowletee, no ton goɗɗum ko golleeji, ko immagol, daro, ko turagol, ko sujjugol, ko jottagol. Ɗum ɗon fof ɗi golleeji ɗon ko ɗum wiyetee julde nden ka banngal shari'a. Wa ya'ti tafsiluha fil abwabi attaliyati insha Allah. Aray fense fense fii nde julde ɗo ɗum aroyay e dambuɗe arari ɗen si Allah muuyi. Aray ko honɗum woni ko faanda kon tigi tigi e julde, ko honɗum woni julde, ɗum aroyay yeeso, hara no fense fensen na moƴƴi, wowlay shartiji sellugol julde nden, tugaale julde nden, e waɗɗiiɗi ka julde, e sunnaaji ka julde, bonnayɗi julde nden, ɗum ɗon fof détail muɗum aroyay e dambuɗe arayɗe yeeso, inchallah. Ɗimmun ɗum, fadluha ko ɓural nde julde. As-salatu, julde nden, min akadi arkanil islami ba'da shahadatayni. Julde nden, koko ɓuri tentude e tugaale lislaamu ɗen si feƴƴi seedankaakuuji ɗin ɗiɗi. Si feƴƴi wiigol, "Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi," haray alaa golle hittuɗe, mawnuɗe, tedduɗe hewti julde nden. Ɗum waɗi e hadis kan Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, "Buniya al-islamu ala khamsin." Ɓay o inni, Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, ɗum no woni numéro 1, wo numéro 2 on ko wa iqami salati, ñinnugol julde nden. Si tawi ha yahi tawi neɗɗo wakkilaki juulangol Allah, haray ala ko waɗana Allah yunde. Si on tigi jaɓali juulude, waktuji farilla ɗin tabita e majji, siɗi yo accu ɗon horugol, siɗi yo accu ɗon hajjugol, siɗi o taw ittu zakka, sabu ɗum ɗon fof nafatama hay hunde. Tawi tun o salike juulugol, ko lutti kon, hay o waɗi, haray sinda so waɗali. Sabu ko nde ɗo julde attete ndaroyede e golleji ko neɗɗo golli kon fop kal Islam. Ñande darngal. Si tawi nde moƴƴi ko woni yeeso ton ko moƴƴay. Si tawi nde moƴƴali ko woni yeeso ton ko ndaratake goy. Ko Nabi sallallahu alaihi wasallam makiri non. Idan nde no himmi. Bal accu kan hiya no nde julde, amudul islami ko nde woni doosal l'islamu ngal. Amud ko tugalal ɓurgal rondade ngal. Ɗen doosal. Hari juuliɗe ɗen law, haray tugalal no woni hakkunde, ko ɗon fayda ñiwre juuliɗe nden fotti. Ngal ɓuri rondade. Ko nde julde woni doosal l'islamu on. Wa qad faradaha Allahu ala nabiyyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Gondi Allah farli nde julde e hoore annabijo makko on Muhammad, laylatal mi'raji, jemma royre gongol. Mi'raj royre gol ko ƴawnegol dow. Fawqa sab'i samawatin, ka sengo dow asama'uji ɗin jeɗɗi, ko ton Allah farloyi nde julde e hoore nelaɗo. Farillaji luttuɗin fop, shari'aji ɗin taw nelaɗo ka leydi. Jibril imminte, o ara, o yottina, tawa nelaɗo no ka leydi, no wondi e jama on. Kono julde nden kan, Allah subhanahu wa ta'ala nelan nulaɗo mum on yo yahu dow ton. Ko ton o hendoyi nden ɗon kañum. Ɗum ɗon tun no holli wonde nde julde na sama kalare goy. Wa dhalika, ɗum ɗo dalilun koko tindinta ala ahammiyatiha, himmugol nde julde, fi hayatil muslimi, e gurdan neɗɗo julɗo on. Wa qad kana sallallahu alayhi wa sallama iza hazabahu amrun, nelaɗo on si tawi no hunde heɓimo, o himmiri hunde, o mapori fi hunde, fazi'a ila salati, o yaha kisan e julde nden. Fazi'a ko ɗenƴagol, ko yahugol, heña, hittina, o hittina, o yaha o juula. Si goɗɗum mapinimo tun, o moy immare kisan, o yaha o juula, o toro Allah, yo Allah itta mo nden mapunde ɗon. Wa qad jaa fi fadliha, gonɗi ari fi ɓural nde julde, wal hassi alayha, e hirjingol, yani wakkilgol, rerɗingol e nde julde, ahadisu kathiratun, hadisaji buyi, nelaɗo makani en e nder ɗin hadisaji, wonde ɓural nde julde mo juuli, ko honɗum wodanimo. O noddi kadi mofte makko ɗen yo ɓe wakkilo ɓe juula. Min hano e ɗin hadisaji, ɗi nelaɗo maaki o rerɗini fi nde julde, qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, maaku makko on kanko nelaɗo, o maaki, "As-salawatul khamsu", julɗele ɗen jowi, "wal jumu'atu ilal jumu'ati", e juma kadi ha hewta juma, heedro ɗon on, "wa ramadanu ila ramadana", e suumaye ha suumaye hewtita, "mukaffiratun", ko ɗi montayɗi bakkatuji, "lima baynahunna", ko woni hakkunde majji kon, "majtunibatil kabairu", ɗo nde bakkatuji jandi no woɗɗita. Bakkatuji to so ko neɗɗo faggitoto. So juuli, fana, hakkunde on e alansara, fana on montay ɗon ha alansara, efasay ko waɗa ɗon e alansara ko. Alansara kadi, efasa ko woni hakkunde ɗon e futuro ko. Futuro on kadi hakkunde ɗon e geeƴe. Geeƴe ɗen hakkunde ɗon e subaka. Subaka hakkunde mum e fana. Ɗon woni e ruulirde. Ɓeru o kadi ko luttiti ɗon montaka, toon tigi juulo e juma, Ɗon kadi juma on montay ko ari hakkunde mum ɗon e jumaare heednde ɗon nden. Ko fuuti ɗon kon, e suumaye ari, suumaye montay ko woni hakkunde mum e suumayeru arayru ndu. Ɗum ɗo ko ɓural mo duumike e ɗum ɗo, tosooki ɗin luttata. Sabu na ko ɗa woopi wo tuma si ari fittay. Ɗum ɗo ko ɓural mawlanangal, kono noon bakkatuuji njani ɗin, ɗin ko yo woɗɗite. Ɗin ɗon ko be on tigi hertana ɗi tuubu buye. Nelaaɗo no linti goɗɗi e majji ka sabul mubiqat. Kono na ɗin ɗon tun. Bakkatu njano ko kala bakkatu mo tawata kambano e muɗum, no waɗɗo bakkatu on no kambirana lette. Kala bakkatu ka tawata kamba fi lette no e mum. Ma ɗum hidde no e muɗum. Ma kuddi no e mum. Haray on bakkatu ɗon ko njano. Wona ɗiɗa jeɗɗi tun dey. Ko ni Ibn Abbas o wiiri, o wi, "Kullu dhanbin fihi al-la'natu, aw at-tawa'du bil adhabi, aw fihi haddun, fa huwa min al-kaba'ir." Ɗin ɗon ko yon tigi rentoɗi dey. No jeeya e ɗin hadisaaji tindinɗi ɓural nde julde, wa qawluhu, e maako Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka o maaki, "Ara'aytum, ndaare, hollelan, ene do, law anna nahran, si tawino hara caangol." Do honto? Faljini ngam. Ara'aytum, ndaare do, law anna nahran, si tawino hara caangol, bi babi ahadikum, no e dambugal goɗɗo e moɗon, yaghtasilu minhu, hara himo looto e ngol caangol ɗon, kulla yawmin, ñande wo ñande, khamsa marratin, laabi jowi. Hal yabqa, ene luttay, hara luttay min daranihi, e tuundi makko ndin, shay'un, huunde? Yetelan ɗum. Si tawino hara caangol no ilde, no rewde ka dambugal goɗɗo e moɗon. Ko caangol na wiide ko siyo on tigi ƴoogata ta sakko na ndiyan an hara ɗuuɗa, ko caangol. Ñande wo ñande e ngol caangol ɗon, ɗawa on tigi lotto ɗon laabi joyi. Ene, taw si luttay e tuundi makko ndin ka ɓandu makko ɗon goɗɗum? O, way. Qaalu, ɓe wi, "La yabqa min daranihi shay'un." Ɓe wi, si tawi ko non woniri, a lootiiɗo laabi jowi e caangol e nder ñallal ngal, tuundi luttaka ɓandu makko dey. Qaala, o maaki, awa, fa dhalika, ko non, e ɗum ɗon woni masalu as-salawatil khamsi, sifa ma yeru ɗe julɗeele ɗe jowi. Si anti on tigi no julde ɗe, no andirɗon ɗan ndiyan no loota tuundi on tigi ndin, si tawi o lootike ñallal 24 heures ɓe o lootike laabi jowi, no ɗan ndiyan laɓɓinita ɓandu makko ndun hara huunde heddaaki e tuundi, o wi ko non ɗe julɗeele jowi, yamhu Allahu bihinna al-khataya, Allah no montira sabu majje bakkatuuji ɗin. O addi misal, fii no laaɓira pos, ko honno ɗe julɗeele lootirta juuluɗo on, bakkatu makko on laɓɓina mo poyi. O wi, no wayi wano loottoɗo e caangol. E nder 24 heures on hara o lootto laabi joyi. O wi ɗo wa daranu, ko wiyete daran, alwasakhu, ko tuundi. Woni addaran, alwasakh. Ɗum ɗo no holli wonde nde julde, nde haanaka welsindeede. Tawi huunde laɓɓinte e bakkatuuji, e goopi maa ɗi loote haa laaɓa pos, ha? Mowlire sarbeti haa tawa ɗa helti, ɗa jalbi, ala bakkatu. Ɗum ɗon fotaaka e welsindeede. Tati on, wujubu haa waɗɗagol nde julde. Wa fardiyatu haa farlagol nde julde, wongol ko nde farilla, Ma'lumatun, ɗum no andira, bil kitabi, deftere Allah nden, wa sunnati, e sunna Nelaɗon, wal ijma'i, e fottangol ngol hakkunde karamakoɓe mofte ɗen. Al ma'lumi, anda ɗum, min ad-dini, ka diina, bi darura, feere ala be mum. No woodi ko tawata ka diina, si tawi ko yo diina kan, yo wi'e kaari ko julɗo, haray ko be o waɗa ɗum. Ɗum wiyete, yani, ma'lum min ad-dini bi darura. Ɗum ɗo no anda ko ka nder diina jeya. A watta ɗum no goɗɗo inna, "Ah, ɗum ɗo ene, ɗum ɗo kadi ko hono, ɗum ɗo kadi ko l'islam no yamiri ɗum." No woodi piiji goo, ko ɗi janɗira non non. No woodi hara julɓe woɓɓe goo andaɗi. Kono no woodi ko tawata kala julɗo no andi ɗum. Juulugol, hoorugol, hajjugol, ittugol zakka, rentagol harmuɗi ɗin, zina, nguyka, beere, ñoore, tooñe, e wayteɗo ɗin ɗum ma'lum min ad-dini bi darura. Hato jina on tino janga inne o heɓi doctorat so anda ɗum. Idan nde julde ɗo, waɗɗagol nde, ɗum ɗon ko hunde gaynande. Amma ko tindinta wonde nde julde ko nde farilla, ka deftere Allah, qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi'i, "Wa aqimu salata," ñinne julde nden, ñiiɓe e julde nden. Ɗo ko yamirore. Al aslu fil amri al wujub. Hatta najida sarifan yasrifu ila nadbi. Kala sili, si yamaru ye iwri e ka Allah, ma iwri ka nelaɗo, wiyama yo en waɗe hunde kaari. Lasili on konte ko be on tigi be waɗe. Farilla. Wonde non, no ara, hara yamirore nde wona oblige gol en waɗu. Ko ɓay nafoore no woodi e muɗum. Hara reɗina en tun. Kono sina ɗum kala sili si Allah wi en waɗu ko en waɗu. Si Nelaɗo maaki en waɗu ko en waɗu. Fi ayatin kathira min kitabillahi, ayeje ɗuɗuɗe ka deftere Allah no tindini ɗum ɗo. Wa qala ta'ala, Allah towɗon o wi kadi fahin, "Qul li ibadiya alladhina amanu," wi an ɓe jiyaɓe an, gomɗinɓe, ɓe tawta kañum ɓe gomɗini, wiɓe, "Yuqimu salata," yo ɓe ñinnu julde nden de, yo ɓe daro, ɓe tabita e julde nden. Ani o innalto yo ɓe juulu. Ñinnugol julde nden ko tabutugol e mayre, juula nde fewndo ka nde juuleteɗo, tawa chartiji mayre on no timmi, juula nde nokku ka nde hana juulere ɗon kadi. Wa min as-sunnati, no ka sunna, ɗon kadi makuji nelaɗo ɗuɗuɗi, no jeya e majji hadithul mi'raji, e hadith e ƴeeŋine gongol, wa fihi no e on hadisi ɗon, nelaɗo maaki, "Hiya khamsun," ɗe julɗele ko ɗe jowi. "Wa hiya khamsun," kono kanje ka joddi majje, ko ɗe 50. Ko julɗele jowi juulata e nder jemma ñalorma o. Kono a heɓa en joddi juuluɗo julɗele 50. Way lasili on ko ɗe 50 farlano, kono Allah ɗuytani en ɗuytiri jowi, jowi, jowi haa luttoyɗe jowi ɗo. 45 on fof o muññi en. Wa fi sahihain, no ka selluɗe ɗiɗi, Sahih Bukhari e Sahih Muslim, qawluhu, maaku Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, liman sa'alahu, wonande on landinoɗo mo, an shara'i'il ko si tawi sonnaajo, ma hara neɗɗo on haqqille ɗen sotti. Ko ɗum non tun waɗata haa tawa on tigi imo hinna yo accu ɗon jooni juulugol. Kono sina ɗon na do finawnaare, ma angal laaɓal. A heɓaali ko laɓɓinora, ala fes ko ya juulir no wonirɗa ɗon non. Finawnaare, hay si a waali taw a wata memminde hay hondu. Kono yo mari haqqille, ka waalda ɗon ko ɗon eɓɓata juula. Ɗon hande kadi ko annu yen wonɗa e juulirde. Kono be waɗa. Wa tajibu salatu ala al muslimi al balighi al aqili. Shartiji fii yo julde nden waɗɗoma, o wi ko so tawi neɗɗo on o woni julɗo, julde nden waɗɗaaki keefeero. O woni hellifaaɗo, julde waɗɗaaki paykun. Kono noon kun yamirte fii yo kun ekkito si kun heɓi duuɓi 7. On tigi woni haqqilɗo, feetuɗo julde fawaaki ɗum. Idan julde nden no farli e hoore julɗo, hellifaaɗo jon haqqille. Fala tajibu alal kafiri, julde nden waɗɗaaki keefeero. Wala saghiri, wona paykun kun hellifaaka, walal majnuni, wona feetuɗo. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sammaako ndaɗo ka o maaki. Rufi al qalamu an thalathatin, townitaama karambol, windowol fii farillaaji ɗin. Windowol fii nanngitiragol ngol, ngol ɗon no townitaa, ngol windataa, ngol connectaaki, ngol windataa fes, ani na'imi, gaayi ɗaaniiɗo, hatta yastayqiza, haa o fina. Ɗaaniiɗo on, kala ko o waɗi e nder ɗoyngol makko, o windantaake hay huunde, karambol ngol no pottinaa to. So o yenni goɗɗo, himo ɗaani. So o wowli konngol keeferaagal, o wi o yalti lislaamu, tawa himo ɗaani, kuman kuman. Hay huunde. Wa anil majnuni hatta yafiiqa. Ko noon kadi, feetuɗo kadi no townitanaa karambol ngol haa tuma o ɗiwti, o ndikki. Wa anis saghiri hatta yabluga, ko noon ngol townitanaa kadi paykun kun haa tuma kun hellifa. Walakin kono, yu'maru biha, paykun kun yamirte julde nden, aw yu'maru biha al awladu, e fayɓe ɓen no yamire julde nden, li tamami sab'i sinina, ka timmoode maɓɓe duuɓi 7. Wa yudrabuna, hiɓe piye non ala tarkiha, e accugol julde nden, sabu accugol julde nden li ashrin, si ɓe heɓi duuɓi 10. Ɓe timmini duuɓi 10, ɓe juulaali. Haray ko ɓe focce, foccugol ngol barminta, helata ƴi'e. Doy. Fii yo ɓe anndu ɗum naa ko accete non. Faman jahadaha, mo yeddi waɗɗagol nde julde ɗo, o inni no, julde ɗum kadi ko honɗum? Ono faala juula, mo nani acca ɗon? Ah, ɗi ɗon. Taw nangu tampingol yimɓe. Neɗɗo on ko mo jogii liberté, so mo faala o juulu, so o añi o accu ɗo, ko honɗum kadi? Ɗum nawde mo ko waɗɗi koy, ko onon tun woni e ɗuɗɗinde haala wi'e ɗum. O wi'a julde waɗɗaaki fes. Aw tarakaha, ma o acca julde nden fiw. O ina julde no waɗɗi, kono non min tigi tigi on, mi alaa julde nani. Faqad kafara, ara ɗo woni keefeero. Amma juula wonde acca wonde ko naafiki. Haray o ɗo si o wi'i julde nden waɗɗaaki, ma o wi'i nde waɗɗi kono o juulata fey, o tertike fey kulliyan, faqad kafara, haray o heeforɗini, wartadda, o yiltitike, o ruttike an diinil Islam e diinil Islam, o yalti e diinil Islam o few. Si hari mo nder ton, kono o yalti, o woni jooni hors jeu, hors terrain. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sa maaknaaɗo ka o maaki, "Al ahdu alladhi baynana wa baynahum," aadi wondi hakkunde men e maɓɓe ndin, as-salatu, ko julde nden. Faman tarakaha, mo acci julde nden, faqad kafara, haray o heeforɗini. Oɗo hadis no fotta e sellugol makko. Na wi'ugol taw si ono selli. Selli ken, Imamul Bukhari, Imam Muslim fof no filli mo. Ma ɗum Imam Muslim kan no filli mo. Idan, ɗum ɗo holli en wonde julde nde wona fijirteende de. Yimɓe ɓen no waɗde hoore mum awamu ka julde ɗo. Adda nganto hoy, hara juulata fewndo ka waktu on, ka haana juuleede ɗon. Ma no wesini jannga ko honno nde julde juulirte. Buy ko wonɓe e ani ko beru fina tawa o. Abu Hanifa fewndo ko o faatoto, way o nawni nawnare mbar, o inni, "Ha, miɗo tangini nde nawnare ɗo accata lan." Kono hara nde no accaynomi, woodani ko mi ɗaɓɓiti e julde, miɗo maayude, kono haa jooni no woodi ko heddaniimi ka haqqilla nga, kono e ŋersude lan fii nde julde. Tawi Abu Hanifa no wiide ɗum, mi anndaa enen ko honno wiyetee. Hein? Buy annda, yani, ko julde fina tawa, ko routine. Ko andirte noon on tigi annda ko si tawi ngal woopiti ka ngal wowno rewde ɗon. Ha? Yahoy ha o falji, o jooɗike ka o immotono, ma o immike ka o jooɗotono. Muran no jillondiri, ko ɗon on tigi anndata he pani ko o ronka anndude no o gerda. Imma o taƴa julde nden fes. O ina ɗo boni, omi fuɗɗito e ba. Ha? Wallahul musta'an. Si tawi no yimɓe no hittinirno fi diina kan, ɓeru sappaɓal ko ɓe hittini fi aduna kon. Hara no haaju maɓɓe feewi telen ka diina. Ɓeru sappaɓal pet ko yimɓe ɓen wakkili fi aduna kon. Hara ko ɗum ɗon pet ɓe waɗi fi diina kan, fof faama e diina. Kono, a jooni goɗɗo no ƴetta oyango fii ɗaɓɓugol jawdi, duuɓi 40, tawa mo ɗaɓɓude. O fuɗɗo ka o heɓi duuɓi 12, 13, o fuɗɗo tambagol ɗon menti hoy, e goro hoy. O yaha haa o heɓa taanira. Kono hatta himo ɗaɓɓude ɗon. So ƴettino ɗon duuɓi 5 pet, e nder ɗin ɗon duuɓi ko yun 40. Ƴetti duuɓi 5 tun, o jangi diina, o faama e buy. Kono, wallahul musta'an. Si innanoma kala ñande ƴettuɗa darsu fi julde wo, heɓoyɗa windande fi julde nden, woodi ko annduɗa e ñaawore e ñaawoje julde, nden ñande a heɓay $100. Hara na beru men ɗo tun woni ɗo. Ka. Si tawi jooni, Alhaji Alassane en ɓe ari ɗo jooni ɓe ni awa, tawa ɗo darsu on ɗo o, a wara e jogi $50. Sikki tun ɗo heƴataake ɗo ka. Ko yimɓe ɓen, tenen diina kan no welsinda moƴƴi. Wallahul musta'an. Albabu thani, dambugal ɗimmal ngal, e ɗe dambuɗe tosoke ɗo, al adhanu wal iqamatu, ko noddinaano ɗum e darnaano ɗum. Wa fihi masailu. Ngal dambugal ɗo, masalaji no e nder maggal. Masala on, ko masala en, en ndaali ko honno ɗum ɗon firorta. No toon, piiji ko yowondiri e ndu noddinaandu e darnaandu, guƴe guƴe no nder toon. Al masalatul ula, masala rano ma nguyre aranere nden, ta'riful adhani wal iqamati wa hukmihima. Ma wa hukmuhuma. Anndingol en ko honɗum woni noddinaandu, ko honɗum woni darnaandu, ko honɗum woni ñaawoore majji kanji ɗiɗi. Ko ɗi sunna, kaa ko ɗi farilla. Ko ɗum o yewtata en, ɗen guƴe guƴe ɗon o yewtata ɗo. Alif, ara nun ɗum tawo, ta'riful adhani wal iqamati, ko anndingol en ko honɗum woni noddinaandu, ko honɗum woni darnaandu. Al adhanu lughatan, noddinaandu ndun ka haala Arab, ɓay Arab no wowlani, "Ana u'adhin. Adhin lana." Yalli ko sifa ndu noddinaandu? La, ko ɓe faandi ko al i'lam, ko anndingol. "Adhin lahu ya akhi." Ay a'limu, anndin mo. Humputu mo. Déclaration. Qala ta'ala, Allah towɗo mo wi, "Wa adhanu min Allahi wa rasulihi." Humputugol, anndingol immorde e Allah on e nelaaɗo makko on, wonde heeferɓe ɓen ɓe dandike ɓe fes, ɓe alaa haaju e keefeero. Ay, i'lamun ko anndingol, ko information. Ɗum ɗo wonno ka haala Arab. Wa shar'an, amma shari'a on ko honɗum wi noddinaandu? O wi, "Al i'lam bi dukhuli waqti salati bi dhikri makhsusin." Ko anndingol naatugol waqtu julde. Anndinira wonde waqtu julde nde naati, jantoore hertiinde. Jantagol innde Allah, kono ko jantoore hertiinde, ko ɗum ɗon anndinirte yimɓe ɓen wonde waqtu julde nden naati. Wal iqamatu lughatan, amma iqama on ka haala Arabu, hiya masdaru aqama, Yuqimu iqamatan, ko daragol, ko ñinnugol, wa haqiqatuhu iqamatu alqa'idi. Haqiqa mum tigi tigi ko darnugol jooɗiiɗo, ko immingol jooɗiiɗo o daro. Ko ɗum woni sini aqama. Ko imma o ñiiɓi e nokkure nden kanko tigi, ni aqama muddatan fi Makka. O woni ɗon ko neeɓi, ma ɗum aqama fulanan min majlisihi. O nimo, ka o jooɗino ɗon, o darnimo. Ɗum woni ka haala Arab. O shar'an, amma ko faanda ka dambugal ɗo ka sharia, al ilamu bil qiyami ila salati bi dhikrin makhsusin warada bihi shari. Ko humputugol wonde darama fi julde nden. Humpitira ɗum jantore hertinde nde sharia on addi. Arnde ka sharia. Noddinan ɗum ko andigol e waktu julde nden naati. Awa ɗo, ani on ɗo hande kadi wawama juulede. Fewndike. Darnan ɗum ko wonde no fuɗɗede non awa joni. Hollugol députation on fuɗɗagol julde nden. Ɗum ɗo woni maana muɗum telen ka haala Arab e ka bangal sharia. Ba hukmuhuma, ñaawore ɗiɗo ɗiɗi, noddinan ɗum e darnanu ɗum. Al adhanu wal iqamatu mashru'ani fi haqqi rijali. Noddinandu e darnandu ko lawɗina ɗum, ko shar'ina ɗum e haqqe worɓe ɓen. Telen ka fi worɓe, hiɓe yamira noddingol e darnugol. Lis salawatil khamsi, wonande waktuji julɗele ɗen joyi. Duna ghayriha, gaayi goɗɗi julɗele goo. Naafiloji ɗin, ɗino noddinantake. Ko noddinante, ko ɗe julɗele joyi. Fana alansara, futuro, geeƴe, subaka, ko non juma, ɓay juma e ma'ana goo no lonti fana e ma'ana goo. Amma wano iidi noddinantake, yarninango noddinantake, ma weñango nange ma lewru noddinante, noddinandu e mbaadi goo. As-salatu jami'a. Ɗum ko noddinirte. Fi yo yimɓe yo ara heña anda événement waɗi. Wa huma ɗiɗo ɗiɗi min furudil kifayati, ko e farillaji yonondirteɗi ɗin. Bi maana fardu kifaya, ko tawata, yani, talaba shari'u an yuga al fi'lu min ghayri ta'yin al fa'il. Shari'u yuridu al fi'la faqat, bi ghaddi nazar an al fa'il. Wa fardu al ayni huwa ma talaba shari'u min ash-shakhsi nafsi an yaquma huwa. Fardu kifaya, farillaji yondirteɗi ɗin ko waɗɗo sharia on, Allah no landi tun yo golle ɗe yo ɗe waɗe. Tefa ko hombo waɗi. Kono non ko yo waɗe de, waɗɗo o aray luttuɓen naatori ɗon. Amma fardu ayni, ko jaati ara waɗɗo sharia on, walla e nelaaɗo, no toɗɗi ko an be waɗa, an tigi, goɗɗo go waɗantama. O wi noddinaandu e darnaandu, ko e farillaaji yonondirteeɗi ɗin, idha qama bihima man yakfi, si daranike ɗi kanji ɗiɗi, mono yona, sakata al ismu anil baqina, haray bakkatu on fukkike e hoore luttuɓe ɓe. A wiyataake be en fof wonen salliɓe. Arɗo o koye noddin, arɗo o koye noddin. Na, ko ɗaɓɓa koye noddin. Si gooto noddini, haray en yoninoray ɗum ɗon, haray enen luttuɓe fof en yaafama. Si en salike noddinde hay gooto, en fof en ari tun, en woni en aray tun juulen, kono gooto noddinta, haray ne jogii bakkatu. Fi on ɗum, li annahuma min sha'airil islami al-zahirati, sabu ɗiɗo ɗiɗi, noddinaandu e darnaandu, ko e maandeeji l'islamu feeñuɗi ɗin, ɗi jeya. Sa yehi e nokkure, ko a koɗo. A nani noddini, "Allahu akbar, Allahu akbar." En, jaka julɓe no ɗo. Ɗin ɗon konngudi wowlataɗi sina julɗo. Ɗin ɗon ko konngudi spécialement fil islam tun. Sa yehi non, a nanaali, a yi'aali juulirde. A nanaali goɗɗo noddina. Ndi leydi ɗo kadi, est-ce que julɓe no ɗo? Enen shi'ar ko huunde ko anndinta, ko maande. Ko maandeeji lislaamu feeñuɗi. Fala yajuzu ta'tiluhuma, dagaaki ɓolɗingol ɗi. Ɓolɗingol ko tertagol hara gollata. Yani hara ɗi watta golle majji. Noddinaandu ndun e darnaandu ndun ko bee ɗi ɗo waɗee ka hakkunde julɓe. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, so arino atakugol saare, hoɗo, si ko jemma o ardi, o inna e habboɗen taw. Tawi yani maɓɓe jemma ɗo. Accen haa ka subaka. No gasa woɓɓe julɓe no nder ton. No gasa julɓe no ton. Si woni haa ka subaka, ɓe naali noddini. Ha, ɓee ɗo, ko bandi woni ɗo. Ɓe attaque. Ɓe lance attaque ma. Si ɓe nani noddina, "Allahu akbar, Allahu akbar." Ɓee ɗo ko julɓe ɗo ga, may. Ɓe rewra ɗon, ɓe hoota. Idan ɗon ɗo, naa ko haani fijirde. Laala o yewtoyay ma yeeso. Hay si non ko neɗɗo gooto, kanko tun ka buruure, ɗum haani noddinde. Sabu na so noddini ka buruure, na nde mo habbi yo goɗɗo ar, hannde jon ɗon ko kanko tun woni ɗon. Kono kala ko nani hito makko ngon, kulloy e jinna, e si yimɓe nani, e mummunteeji, kala ko nani hito makko ngon, inna yo Allah yaafo. Kala ko nani hito salliijo on, hito makko ngon e kulle ɗen fof, e mummunteeji ɗin fof, toranto mo Allah, yo Allah yaafo. No ari hadis selluɗo, Allah subhanahu wa ta'ala o wi, no wela mo jiyaaɗo makko, aynayɗo dammoy e hakkunde pelle. Wagutu heewa, fana on heewi. O noddina kanko ɗum e dammoy makko. O noddina, o darna, o juula. Allah en, ndaari jiyaaɗo am. Kanko tun, o noddini, o juuli, o annditi lan himo hulanmi. Oɗo mi yaafike mo. Lal ma kanna kadi o ya sahaabaajo inni, "A, an mi yi'ima hiɗa yiɗi ka fulawa. Hiɗa yiɗi fulawa, hiɗa yiɗi aynugol dammi. Si tawi hiɗa ka dammi ma, ma ɗa ka fulawa maɗa, si waktu yoni, noddi, darna juula." Tan no jogii ɓure moolanaade. Hara ɗen anno ɓural ko sallijo mari kon, en jaɓataano ɓeeɗo noddina. E waɗano kuto. Aɗa maaki, "Law ya'lamu nnasu ma fi nnida'i wa saffi al-awwal, thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu alayhi." Hadis sahih. O wi si yimɓe ɓe no annduno ko woni kon e noddinaano, ɓural wongal tongal, baraaji ɗin, e juulugo ka saffol aranol, e ɓe tawi ɗum heɓorta sina urɓa. Ko urɓa ɓe waɗayno. Tawi no jooni hara sallijo, be sallijo ɗo, o yoɓata ɗo 1000 $ par mois. Sikko ɗon hara no salliyaagal ɗum ko ni tun heɓorayno. Ɗum wonayno kutu kutu dey. Ha? Wiigo tun, "Non, mais muññanike on, ɗon haray onon kippana en ɗum ɗon." La. Al-masala thaniya, masala ɗimmo on, shurutu sihhatihima, shartiji sellugol majji kanji ɗin, ɗum ko noddinaandu e darnaandu ndun. Aranun ɗum, al-islamu, ko l'islam. Noddinoowo on darna, ko bee tawa ko julɗo. Fala yasihhani min al-kafiri, ɗi sellata e keefeero. Keefeero ari noddinani en ɗo. O ettike haa o anndi no noddinirte. Warɗo ene luɓela micro on. Ko Paul, ko Jean, hein, ko Pierre. O noddina. Allahu akbar, Allahu akbar. E, dana le ono weli dande. E fero. Kono ono waawi ɗum goy. O noddina a moƴƴa. Ɗum no gayne. Ko be julɗo ara noddina. Ɗum ɗon yondino. Ɗum ɗon ko mere. Ɗum ɗon e angal on no fota. Ɗiɗi on al aqlu ko haqqille. Fala yasihhani min al majnuni was sakrani wa ghayril mumayyizi ka sa'iril ibadat. Noddinaande daranta, darnaandu sellata hara ko keefe, hara ko feetuɗo waɗi ɗi, ma suluɗo, ma pay kun kun sendira e huunde, wano anndiɗen nde luttuɗe si ɓee ɗo waɗi jaɓataake. Si feetuɗo ari ɗo jooni noddini, Allah longina mo noddina gasa fes. Yalli, jooni awa ɓay feetuɗo noddina ni, ɗum ɗon hara yonirne ɗum ɗon sellata. Ko noon si tawi ko yarɗo haa mandili, honki henken haa yejjiti no wiyete. Ari no niggina ganno tun kono aɗa, Allahu akbar, Allahu akbar. Ha? O fe ɗum o gerti ɗon le haa noddinan ɗum timmitis. Ɗum ɗon e angal no fota. Ko ɗum boobo hum, duuɓi 4, duuɓi 5. Ko kadi ñembini mawɓe haa wowti, ko noddiniɗo ɗum ƴettataake. Tati on, adhukuriyatu, ko ngoraagu, wonugol gorko. Fala yasihhani, noddinaandu e darnaandu sellata min al mar'ati e sonnaajo. Lil fitnati bi sawtiha, sabu fitna won ɗon ka hito makko. Wala min al khuntha, wona kadi e ŋuunu ŋaana jiiɓiiɗo. Maana neɗɗo mo anndaaka ko gorko maa ko debbo. Imma himo jogii aalaaji ɗin ɗiɗi non. Himo jogii zakar, himo jogii farj. Ɗo e seninireede ko honto o tawa. Ko ka sonnaaɓe o tawa ka, ko ka duhiiɓe. Ɗo on non kay si noddini ma darni ƴettataake li adamil ilmi bi kawnihi zakaran, sabu anngal anndugol wonde ko gorko o woni. Ɗo no jogii mulahadaaji e woɓɓe goo, ɓe goo no inni sonnaaji so noddini, madama ko julɗo, ko hellifaaɗo, ko jon hakkil. Hito makko ngon, si o waɗiraani ngo no fitinirta, hito makko ngon fitinta. Sonnaajo no jogii manière no o waɗirta hito makko ngon. So o waɗirii ngo non, yette soojo on sikka jooni goɗɗum. A nani no wowlirta, ha, o sani o wowliri ni, ma o warri ni, no woodi ko faala. Kono si naa non, ko hito makko aadi, ɗum min miɗo tawti wiiɓe wonde hito makko ngon wona awra. Kono noon si tawi fitinay, to ngon no leeli ɗi no foti no ɗuman ni, ɗum haray taw noddinde. Nayi on, an yakuna al adhanu fi waqti salati. Ko nde laatoto noddinaano ndun e nder waktu julde nden, hara waktu julde nden hewti. Wano fewndo mo noddinani subaka, haray ko samba kala woni. Yo taw hara waktu julde nden naati. Fala yasihu, sellata, qabla dukhuli waqtiha, noddinaano ndun ko ado waktu julde nden naatugol. Ghayra al adhani al awwali lil fajri. So wona noddinaano aranuru ndun ka julde fajiri, subaka on, ɗon noddinte ado, noddinaano aranuru ndun ado fajiri ni feerude, ado waktu on hewtude. Wal jum'ati ma juma, juma kadi noddinaano aranuru ndun, no sella noddine hara waktu on naataali taw. Fa yajuzu qabla al waqti, no sella noddingol ɗum ɗon ado waktu on, kono ko be noddinoye noddinaandu tigi tigi non tuma waktu on naati. Wa an takuna al iqamatu inda iradati al qiyami lis salati, kadi feere alaa darnaandu ndun, ko nde ndu laatoto fewndo ka eɓɓa ka muuya ɗon fii darnagol julde nden. Wonaa darnugol haa gayna jooɗo taw, yara ɗon Coca-Cola, humma, yoro ɗon, yara ataya, barrada ataya. Non immoyoy nayi en darnino naane nun. Jooni haray juulen tun, la. Ko yo jokkondir. Joyi on, an yakuna al adhanu murattaban mutawaliya. Yo noddinaandu ndu laato hara ko ardindiraandu, jokkindiraandu. Honno sendi ɗum? Murattaban ardindiraa ɗum. O fuɗɗora ko fuɗɗorte kon takbir on taw. Allahu akbar, Allahu akbar. So o fuɗɗorigol, o fuɗɗo, "Ashhadu an la ilaha illallah." E salli. A waɗaali tartib. Tartib on ko attoto kun, kun attora kun, heedu kun ɗon, kun heedina ɗon. Jokkindira non non haa lannoya. Mutawaliyan, almuwala, ko na ya taƴindir. Na noddina seeɗa fowto. Yon Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya, téléphone son. Allo? Tana la to. Ɗon e jam. Ya, wayrindiri. Allahu akbar. Ndara ɗo. Ka accunɗami ɗo, miɗo ɗo. Ɗum ana ɗo wowle ɗo. Ha, ashhadu an la ilaha illa Allah. Ɗo a waɗali almuwala. A waɗi tartib. Kono a waɗali muwala. Ko ɗum sendi hakkunde. Woni tartibu aksu mum ko tankis. Almuwala aksu mum ko inqita. Kama waradat bidhalika sunnatu, wano sunna on joliri e ɗum ɗon non. No sunna on ardi non hara ko non on tigi waɗiri. Wa kadhal iqamatu, ko non kadi darnan ɗum dey. Wa sayati bayanuhu fil kalami ala sifati al adhani wal iqamati. O wi aroyay ɓangingol ɗum ɗon ka yewtugol, ka haalugol fi sifa noddinaandu e sifa darnaandu ndu. Yewtoyay toon fii ɗum ɗo. Jeego on, an yakuna al adhanu wa kadha al iqamatu bil lughati al arabiyyati wa bil alfadhi allati waradat biha sunnatu. Ko nde noddinaandu ndu e darnaandu ndu laatoto hara ko e haala Arabu, ɗemngal Arabu. E konnguɗi arɗi ɗin ka sunna, konnguɗi sunna ɗin addi ɗin, wonaa firgol ɗum e haala mum. Ɗoni Allahu akbar, ko Allah ɓuri mawnude, ko Allah ɓuri mawnude. Aske woodi waɗuɓe ɗum, noddinɓe e Pular. Fedde ɓantoore Pular, kan liɓoore Pular kan. Fedde ɓantoore Pular wonnooɓe Senegal ɗo. Ɓe ƴettu, ɓe créé-no ɗon oo ɗo, mi alaa jammutude mo. Ko o wi'no kanko si o noddinay, ko e haala makko kan. Si o darnay ko e haala makko kan, si o juulay ko Pular o juulirta. Dagataako few. Ɗiɗo ko konnguɗi PDF. Kono ardi non, ko non huutorta. Changeata few. Si on tigi addi e haala muɗum, haray ko kanko anndi. Allah ɗo haray faalaaka. Fes sellata kadi. Almasalatu thalithatu, masala tammo, fi sifati almustahabbati fil muadhin, sifaaji yiɗaaɗi ɗin yo ɗi wonu e noddinoowo on salli. Sifaaji moƴƴuɗi yo taw hara salli no siftori ɗin ɗon. Ɗin won nange janngude ɗo, ara non ɗon an yakuna adlan aminan. Ko yo salli won, salli yo laato hara ko o nunɗuɗo, ko o hoolaaɗo. Adlu, wiyete nunɗuɗo ko mo watta bakkatuuji njani ɗin, fes, o duumata kadi to sooki ɗin. Amin ko o hoolaaɗo, o janfata, ko ɗaynata yimɓe, inna, "E, acci mi noddina ɓe yande." Yimɓe no, wani, ɓe, mi acci mi noddina ɗo, yimɓe accirani sullagol. Tawa siwa, ɗayna yimɓe. Ɗum ko angal hoolaare. Yo taw hara ko o hoolaaɗo. Li annahu mu'tamanu, sabu ko o hoolaaɗo, yurja'u ilayhi, no yilte e makko, kanko woni référence fi salati, ka julde, wa siyami, e korka. Kadi ka juulugol yimɓe ngare no habbi, ene salli noddini ka ɓe noddinaali. Ɓe noddini ka juulide, awa wagu to yoni, awa juule. Ka korka, fii taƴugol ngol salli no habba, ene ɓe noddini taƴen. Ko non ka sulla kadi, no habba, e salli noddini e accire ni ñaamugol. O anndi ko ɓe référence molnaaɗo Allah. Oɗo no foti ara ko hoolaaɗo de, sinaa ɗum o fijiray diina yimɓe kan. O wi, "Fala yu'manu", haray hoolataake, "an yaghurrahum", nde o ɗaynirta ɓe, "bi adhani", noddinaandu makko ndu, "idha lam yakun kadhalika", so tawi o wonaali hoolaaɗo. Ɗaynira ɓe noddinaandu, imma o noddina ado hewtude ka noddinteɗon ɓe taƴa, si ko fewndo suumaye, hara hewtaali ka ɓe taƴata ɗum. Ma o acca haa fajiri feera wona haa neeɓa, ara yimɓe no ñaama, no yara, no jenti, haa boɗe taw ɓe noddinaali, ɓe feññinaali. Ɓe acca hannde ɓe soƴƴinay ɓe. O ɗayna ɓe. Ɗimmun ɗum an yakuna balighan aqilan. Ko yo wonu hara ko hellifaaɗo, ko jon haqqille. Wa yasihu adhanu sabiyyi al-mumayyiz. No sella non noddinaandu paykun, faltikun, yani paykun duuɓi 11, 12. Anndu kun fii noddinaandu fes, anndi ñaawooje muɗum, no sella ka o noddina. Tati on, an yakuna aliman bil awqati liyataharraha, yo taw haray mo anndi waqtuuji ɗin, fii yo huulan ɗi. Yataharra, ko huulango, ko ɗaɓɓutugol, taharra, yani ko etagol haa ɗaɓɓita huunde haa hawra e mayre. Wano huulirante ni Laylatul Qadri, ɗaɓɓita Laylatul Qadri on ka 10 sakkitoro, ka fuujaaje 10 sakkitoro. Hara imo anndi waqtuuji ɗin, ɓay ko si a anndi huunde si ɗaɓɓitaande. Ina, miɗo anndi waqtu on ko huunde ka ene ko fewndo, ko honto fewndo, honto fewndi. Anna, ko fewndo, ko leere kaari, a way ko fewndo ɗo, haana noddinaneede futuro ma, geeƴe ma, subaka ma, fana ma, alansara. Fa yu'adhdhinu, noddina fi awwaliha, ka arande waqtuuji. Li annahu, sabu kanko, in lam yakun aliman, sabu na si o annda waqtuuji ɗin, rubbama ghalita, no waawi ka o jillindiri, aw akhta ma o falji. O jillindira, o noddina fewndo ka haanaano. Nayi on, an yakuna sayyitan, yo won hara ko jon hito, dolnuɗo hito. Sayyit huwa qawiyyu sawt, hara hito makko ngon no jogii doole. Li yusmi annasa, fii yo nani yimɓe ɓen. Kono jooni microji ɗin no waawi lontaade ɗon. Yo taw tun hara mo waawi noddinde moƴƴi. Jowi on, an yakuna mutatahhiran min al hadasi al asghari wal akbar. Yo taw hara himo laɓɓini e tayre tosokere wo, njande wo, mo salligi, si tawi mo wonduno e longal, tawa looti kadi longal ngal. Wona yo aro noddina o gayna mo wondi e longal, o dogana o yaaka suudu e lootoyagol. Ɓe ara ɓe, "On to salli woni? Na ka salli noddini ɗo?" Ɓe na goɗɗo na mi hayni kede mo yaara ka suudu makko to. I kori ko on waɗi? Kori jam. Ni wa jooni ɓe noddu mo ton, wa jooni, wa jooni. La, on tigi o tawa himo laɓɓini. Kono yali so noddini hara o alda e salligi, ma emo wondi e longal. O noddini, yonay, hi, yonay. Ɗiɗo ko sifaaji yiɗaaɗi. E jeego on, an yu'adhdhina qa'iman mustaqbil al-qiblati. Ko yo noddin haray mo dari, hara mo fewti kadi qibla on. Ɗum ɗon kadi ko yiɗaa ɗum, so jooɗike o noddini bonnata. Kono noon ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude. Kono noon so hucci qibla on, o noddini, bonnata. Si tawi noon jooni hara yimɓe ɓen wonaa ka qibla on wontiri toon, yimɓe wontiri. Yimɓe ɓen ko ɓaawo. Si o fewtiri ga, o noddini ɓe, ɓe faamata. Ɗon yiltitagol, o fewta ɓe, fii hito ngon yo yaw, si tawi microji alaa, hara ɗum ɗon no moƴƴi. Jeɗɗi on, an yaj'ala usbu'ayhi fi udhunayhi. O waɗa kolli makko ɗin ɗiɗi ka nder noppi makko. Wa an yudira wajhahu, o yiltindira yeeso makko ngon, o naɓira ala yaminihi, ka sengo makko ñaamo. Idha qala, so inni hayya ala salah, o naɓira ga. Wa ala yasari, o yiltan ko naɓira ka sengo makko nano. Idha qala, so inni hayya ala al falah. Ɗum ɗo kadi no yiɗaa. Jeetati on, ko ɗum o sakkiti yewtude ɗo, an yatarassala fil adhan, ko nde o fooɗata o daasa, noddinan ɗum, ay yatamahhal, o waɗa doyi, daasire doyi. Allahu akbar, Allahu akbar. Doyi. Wa yahdira al iqamata, o yawna darnanu ndun. Ay, yusiru fiha. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salat, hayya ala falah, qad qamati salat, qad qamati salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ɗon ka darnandu ko yo yawnu, ka noddinandu ko yo daasu. Kono joni yimɓe daasay ha yalta e fayda e maana noddinandu. Leeɗay ha feƴƴita. Allahu akbar, Allahu akbar. Na non. Ɗum ɗo ani ɗuɗɗingol ko juutingol ngol ha no andano kala. Joni yimɓe ɓen ko fayda ko weli kon, ko ɗum yimɓe ɓen ɓuri hittinde. Edi ma'anaji ɗin tigi, tigi, tigi. Ɗum hay janngugol ngol, si tawi on tigi welnata ha yimɓe ngala haajo e makko, fii no selli, na ɗum noon ko weli ko. Ha? Ani yimɓe na ma'anaji ɗin woni, ko hito ngon ɓe woni ko ɗum ɗon fayda maapini ɓe. Ko ɗum welata ɓe. Kono ko ma'ana on tigi tigi woni ko ɗaɓɓa kon, ko gonka on tigi pooɗu, kono na kadi ƴawa cippo, ƴawa cippo wawa so tawi ko wonɗo yimude. En tori kala subhanahu wa ta'ala ila faami en diina kam faamu selluɗo. O arti kan kadi goltirgol ko faamu ɗen kon. O jaɓana ko wonno e gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Tayyib. Joni habbe seeɗa. Habbe haraka on seeɗa. Woɓɓe yeddondiri, goɗɗo e maɓɓe inni mo darni école franco-arabe. Yoɓini, ma waɗi duɗal, ka Alqur'ana hunjete. Hunjini yimɓe ngo yoɓini, haray o mara joddi ka lahara. Ko honɗum wiɗen e ɗum? Se wi ɗum ɗon, en heɓata hay gooto ko janginana en Alqur'ana o, en heɓata hay gooto kadi ko janginana école franco-arabe. Tawi an a wakkilto ƴettugo joni ɗo 300 millions. On wiɗo ɗon joni na yon yoɓine, ƴetta 300 millions, 400 millions, 500 millions, darna l'école. Ara inna yimɓe, are janngo nga fi Allah. Ɗa mari ɓeynguure. A nawnay, ɓe nawnay, a ñaamay, ɓe ñaamay, a holtay, ɓe holtay, haajuji laabuddaaji ɗin fof yaha tun janngina ɗon fi Allah. Heɓa ko wura honto. Hein? Ɓeɗo koye faala ko yimɓe fof yo accutu ɗum ɗon ɓe jokka fi ngurdam. Ko ɗum woni natija on. Joni kanko wiɗo ɗum on, ko pellet o watta ɗum. Wallahi, kanko wi ɗum o arata o janngina yimɓe ɓen, o ala hay nokku ka o heɓira ka o wuura, o wi'a o yoɓinta yimɓe. Hay gooto watta ɗum. Na'am, si tawi joni hara laamu ngun yoɓay. Law hari arbita no woodi. Aribat no woodi. Laamu ngun ma yimɓe moƴƴuɓe ɓen. No waɗi waqufuuji ko ɗon jawdi ittete yoɓe. Si ko hunjinooɓe Alqur'an, ko jannginooɓe ka lekkol, jogiiɓe majlisiiji, qudaatu e ñaawooɓe ɓen, e kippuɓe golleeji jama on. Wonɓe kurkanaade jama on, hara ko ɗon ɓe yoɓete. Wono anndi ɗen, soori ɓen, police, ɓe, e fonctionnaire e ɗuma, wonɓe kurkanaade jama on, ko ka caisse état, ko ɗon ɓe yoɓete. Donc, Kala kurkantoɗo jama, accituɗo golle mum personnel, woni e yanganade jama on, haani hara o heɓay masdar rizq, o heɓay ka o wuura, sina ɗon o kurkanto hoore makko. Ɗum ko ganunu badihi, hunde badihi ko tawata fof no andi. Si a alaka ko nokka jonne, a ɗaɓɓana e hoore ma ka nokka. La'alla ko o yi'i ko Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ma kan no Usman ibn Abil As, "Wa an ittakhidh mu'adhdhinan la ya'khudhu ala adhanihi ajran." Laɗo maaki toɗɗike mo almami. O maaki ɗaɓɓa sallijo, mo ɗaɓɓata njoddi fiino noddinde. Loko ɗum kono, ɗum torike on, ɗum tentino non ɓe sukaaɓe wakkile janngo moƴƴi. Si neɗɗo janngaali haa o muuti, o faljay tasawuru makko on, o faljina yimɓe ɓe. Si o ti ƴetti ɗi no nususji ngon sengo ɗon tun, a anndaali nususji wonɗi cenɗe, ɗeya cenɗe, falje. Laɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Inna ahaqqu ma akhadhtum alayhi ajran kitaballah." Ko ɓurɗon haanude heɓude njoddi, e golle ko golluɗon, ko deftere Allah nde. Sabu karaɓe ɗon haala ka no juuti, faalaka ɗuɗɗinde ɗo windude nokku goo miɗo adi e ngal dambugal ɗon, ɗo miɗo fense fense ni ɗo moƴƴi, ɓay miɗo andi tasawuru yimɓe goo, faljere no e muɗum. Yalayta no fodduno laamuuji ɗin e ɓe Allah yanyi arsike mum on, ɓe kipana en wonɓe hunjinde ɓen ka duɗe. Ɓe fawtano, ɓe ƴetta, ɓe fawtano, fawto on tigi e ɓeygure makko nden. Si ɓe waɗi ɗum, ɓe on tigi heɓi ka wuura. O jangina fay ɓe majjana, hara o yoɓinaali. Ma taw ko yoɓinta kon ko seeɗa ni, ramzi. Ɗum kadi no addi iskal, yo noodi bus faalaaɓe yo ɓiɓɓe mum janngu. Kono si ko naɓugol internat, ko yoɓete toon ko no satti. 500 000, 700 000, 900 000, haray welaafi. E kadi kala mo ko jon so yoɓinaali ɗum no kan kadi alaa ko wuura, kanko e ɓeygure makko e taalibaaɓe ɓen. Ko ɗon ɓe ñaamata, ko ɗon ɓe yarata, ko ɗon ɓe watta piiji ɗin fof. Si tawi jooni hara marɓe jawdi ɓen ɓe ƴetti, ƴettaniimo njoddu. Haray ko lutti kon ko timmingol, ko complément. Ma ɓe ƴetta fuu. Waɗa duɗal haa gayna. Ana duɗe woɓɓe kono waɗi. Jooni, ano Alaji Saliou, Alaji Saliou Keñe koye ɓe waɗi duɗe maɓɓe, duɗe nayi Keñe ko to kam maɓɓe. Ɓe ƴetti jannginooɓe, fof ɓe fawti, fof ɓe waɗni ɓe logement, waɗani ɓe piiji ɗin fof. Hay landata ko taalibaajo on, hay ko fi Allah ar jannga. Mi torike ma fi Allah ar jannga. Kono ko anndita, si hunde woni nde tawi a alaa ittude, fayda on ti wattaako, wakkilataako. Fay ɓen ɓe acca ɗum ɓe saloo janngude. Hara maɓɓe ɓuri hakkitande mum alaa. Woɓɓe maɓɓe. Kono fay ɓen no dogude ara ka saare ga, ara ga wona e debriyagol, waɗa ko sirasi ma waɗa ɗum ɗo, ma waɗa ɗum ɗa. Si tawi no hara yimɓe ɓen, ɓe Allah yanyi arsike ɓen no waɗde sifa ɗum. Ɗo, haray janngu ɓen waawa yottinde, hara ɓe landaaki goɗɗo hay hunde. Kono an e haqqille ma ɗen wi'a yo goɗɗo yo accutu ɗaɓɓugol few. O jooɗo o jannginana en fayɓe men ɓen. Tawa en yoɓataamo. O alaa nokku goo ka o itta. Yo jooɗo ɗon. Ɗum ko koyɗol non. Ka yaaten ɗaɓɓoyen ton kan kadi ko ton o yahata. Si woni ko yo bon, wi'en o yahay Madina, o wonoya ton haa ka alansara o arta. Awa hakkunde alansara e futuro ma hakkunde futuro e geeƴe o janngina. Ko o jannginta hakkunde futuro e geeƴe kon, Yalla. E si o ƴettani en bimbi, o janngini haa e fana. Fotike ɗon haa e 15 heures. Ƴetti ɗon o jannginoy haa e 22 heures. Taw si ɗum hara e nder lowre ɗon ko gootum nde yaltoyta, na gootum. Donc, khulasatul qawli, No yeddondira fii farillaaji, ko tawata ɗum ɗo ko farilla e maaɗa bee waɗa ka diina, ɗum ɗon dagaaki ka lanndoɗaa yimɓe ɓe njoddi fii yaa waɗ ɗum. Jooni si mi juulay on yoɓay lan. O way. Kono jooni salliijo on, ko kanko uddita juulirde nden. Ko kanko huɓɓinta micro on. Kanko huɓɓinta climatiseur ɗin e ampulji ɗin. Kanko sokata, kanko sottata. Kanko ƴawata, kanko cippo. Himo dumbi ɗon hoore makko. Oɗo na noddinaani ɗum tun o woni e waɗande. Ko ɗum waɗi, ko yoɓetee, ko ɗen golle ɗon o wona yoɓeede. Ko non almaamiijo on, si tawi jooni, almaami ko yo ar tun beru fewndo waqtu julde, o julna en. O yaha o jokka golleeji makko ɗin, taw lanndo en hay fus. Kono si tawi jooni, en yoni ko ɗo ko kanko kadi ko julnugol ngol tun, o waawataa yahude. So o yahi ɗo e golle, waqtu heewoyay taw almaami alaa. O dumbi waqtu makko on, ko waqtu on wonɗen e yoɓude. Ko haani kon, hara ko État on yoɓata, ma hara ko patron ɓe yoɓata, on no ɓuri ittude jiɓi ɗiɓi few. Haray ko ɗum ɗo woni ko yewta e muɗum. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, law koren laɓɓingol annuye. Ko laɓɓingol annuye woni fof. So on tigi a heɓi annuye laaɓuɗo, o waɗiri fii Allah, hatta o heɓa aduna ga, o heɓa kadi laakara. Jannginooɓe ɓen, huñjinooɓe Alqur'aan, e noddinooɓe, e karamokooɓe, jannginooɓe e majlisiiji. Yonti laɓɓin annuye on ko mi woni e waɗirde, ko ittugol majjere nden e yimɓe ɓen. Kala ko Allah okkor ma ɗon, ko wallitora, ella alaa, si yimɓe mo waɗaniima fii Allah, jaɓu. Si tawi ɓe waɗiraali fii Allah, ni tun a tawi a alaa hay nokku. Si a accitii ɗum ɗon kadi, ɗon ɗon yoppitoto bonay. So a accitii ɗon, a woni ɗaɓɓoygol goɗɗum. Fiɓu wonde ɗo ko wonɗa e lanndorde ɓe ɗo, ko beru tun no heɓira nguure ma an e ɓeynguure maaɗa. Wonaa lil istikthar, hebbingol mo wona patron, wona sooda otooje, sooda teereji, waɗ ɗum ɗo, waɗ ɗum ɗa. Inchallah, si ko ɗum woni annuye ma on, a heɓay moƴƴere ka aduna ka, a heɓay moƴƴere kadi ka laakhara, a heɓay baraaji, a heɓay bataaji, a heɓay baraaji. Torki Allah hawren e sababu. No? Sonnaajo o, moodi makko acciti mo, tawi mo ƴetti lekki, fii taw o yii fiilayeeru. Jooni no fewndo, o alaa fiilaade. Ko lebbi o kontata ka, ko honno watta? O ɗo, wonaa lebbi o kontata. O habboto haa tuma kin lekki ɗon ki iwi ka ɓanndu makko, o watti yiide fiilayeeru, o fiilo. Hay si woni duuɓi 3. Ɓay tun himo anndi lekki kin si iwoyi, fiilayeeru ndun artay, himo anndi ko ɗum ɗon kali fiilayeeru ndun. Ko tuma ɗum ɗon iwi wo, o eddinora fiilayeeru ndun. Si woni sonnaajo o accitaama, fiilayeeru makko ndun acciti arde. Ele ko période ko fewndo ka tawata ko fewndi ɗo fiilagol. O jibike non o annda, o ƴetta lekki, o annda hay fus. O naani o tawi na o sowiiɗo kadi. Honno watta? Ɓe wi ko yo habbo lebbi 9. Si woni lebbi 9 timmi, o yaali ƴiiƴam. O habbo ɗon, on jooni yo eddino non lebbi 3. Woni wallahi ya'isna min al-mahid. O fiilo, o habbo ɗon lebbi 3, si ƴiiƴam yalta ɗon lebbi 3, woni jooni timmi hitaande, haray o gayni edda. Kono oɗa tun ɓay himo anndi ko honɗum woni sabu haɗi fiilayeeru ndun ara, himo anndi on sabu iway, ko yo habbo haa on sabu iwa, o fiilore, o eddinora fiilayeeruuji ɗin, wa billahi tawfiq. Tertel non taw.